kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Jam Allah wale mon bandirabe musibe tedube ami internet chers téléspectateurs yebi en ko be ayaw pindi TV ciagali to dalay julde rasul sallallahu alaihi wasallam gote mon do way wonde no way woni resalmina ma wiyama juma mubaraka en garti tigi humdi do odon adi mo pindi TV fibundire rende fulbe adante on kale subaka ko sifa e nganda tigi kele gadane jande jile di Sénégal aljuma no gazedi lewru janvier 2023 kono kay ya ko nyaganade rendo julbe ngo kala duaw kono kay ko nyagade rendo fulbe ngo kala duaw fatabarakallah hawri nyalawma tawti bandum ganda tigi odon ziar Omar yen rutude teddungal ganda tigi jurade ben halifabe dido teddube be ganda tigi ngolini mo Tijania be ganda tigi ngolini mo Sénégal Thierno Seydou Nourou Talla wondude tigi Thierno Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Omar Al Foutiou hande tigi ganda tigi fudrode don golle do e Dakar famille Omar yen ene wayno besngu julbe kanyumen kala ngare kewal ngummi me ganda tigi johli winderde kala arde japtade godon noddango Tijania noddango l'islam barakallahu en bi ko duwa ton yo Allah jabo jangono woni cérémonie officielle o so haji dal en nyagimo duwa en nyagimo besngu leydi Sénégal la duwa en nyagini mo tigi ngalla ko besngu kala duwa fatabarakallahu hande non ene wayno natal kanko goto kanko on gonno ex procureur de la République hande o tigi o mardi odon office national de lutte contre la fraude et la corruption o wite ko Serigne Bassirou Gueye mo gonati ko kanko ardi nganda ko dedon gollorde o sa ngam kay habade mbuñaari do e nder leydi Sénégal kanko natal mako joge jande leydi Sénégal ko magalla gardi ene wayno o woni no jonde kutindiral jayne ko be kikidan ko japtade tigi didon ko ngi Ousmane Sonko heewi sudde mako kala sa Serigne Bassirou kanko ni ala une des journaux bandirabe jeen jonjoni ngaren na piren pacciren holko woni tigi nder didon jaydeji non tigi ngendirde ko kayre ngudditirtene odo subaka Serigne Bassirou Gueye clarifié averti en wayno non o jertini kono kay o labbini wone gede faade tigi Ousmane Sonko de don pioji e nganda tigi hoko heewi khalede aussi je dois revenir ce serait avec d'autres éléments wi don ko Serigne Bass Gueye en der de don jande le soleil national ko ngidi suuti faade Ousmane Sonko e wiide tigi ganda ko gal don chopal wala bienna din ko ngidi gorko suutete makko kala saha ko kongi tigi di wela oppi kono kay ala ko lati hen gonga ala ko labi hen wiide makko kanko Serigne Bassirou Gueye jabtade Ousmane Sonko kona dum ko e nder don jayde le soleil be garti tigi odon douane sénégalaise ko be jaggi ngam tigi nder do hitande 2022 bennunde be mari tigi cimtol golle mabbe be mikina abboy ujunere e teme 3 milliards ko preje CFA dum tigi woni ko be pay jungo wala bien so imam ko be jaggi ko don tigi woni do tolnoro 1300 milliards francs CFA en 2022 dum ko cimtol odon douane sénégalaise ngadon jayde Youssou Madjiguène l'observateur ndey ari ko makko be mbi ko marée basse dangereuse pour Sonko ena wayno non on nganda tigi Serigne Bassirou Gueye holli tigi ko do dari don laabi ala ale odon sud boti jafa don tigi e garti en document je menace di nganda tigi en debi nibbide o de bandigi labbinde kanko ngade nganda ko Serigne Bassirou Gueye ha wodi wiibe nganda tigi o rewi sara ha wodi wiibe nganda tigi o arani do be jinno arno walla bieno helani jengal yeltini bofondi kanko don Serigne Bassirou Gueye ko dum non tigi woni ko be yendon jayni en ko be l'observateur ngaddi be mbi tigi ko sud boti o ha joni nganda tigi en jokki halede kono kay an kanko Serigne Bassirou Gueye kal Ousmane Sonko jodi no wier ko odon gorko tambi odon dossier wala ko odon dossier wala odon gorko wada comploté wala ben hakkili mum udda ngam kay yo dumbumo kanko odon nganda tigi Ousmane Sonko kono Serigne Bassirou Gueye ari hanke wi ko mi arani digi nganda kay wadde ciot mami kono kay ngadmi ko labitinde wadde bien na belo labini kanko nganda tigi Serigne Bassirou Gueye nam dal e jesse mon kono tigi nganda ko Serigne Bassirou Gueye haali ko wawno uddi kono te hewbo tigi ko ngi makko jonan dumen kona dum ko e der ndedo jeyde l'observateur be ngarti tigi nganda ko odon visite de courtoisie wala bien na jillu jokkere e damma
ngu ganda tigi on Khalifa Thierno Madani Talla toto IGFM wala biena to groupe Futur Media o bismamo tono jabbamo ton nder nedon secteur de groupe Futur Media ondude tigi odon le PDG wala biena ganda tigi ardido nedon gollorde o wite ko Biram Ndour ene wayno non be gartiene mbadi kupte dinde njulu ganda tigi woni wela e mabbe kambe tigi gollotobe ton fatabarakallah be gartiene mbadi kupte dinde kona dum ko e nder ndedo jayde vox populi be ngari tigi odon ex procureur se branchi du complot contre Sonko winon ko be don jayne ko be vox pop ou s'ils avaient voulu l'arrêter sote mi yidi no dumbude mo sote mi yidi no dumbudu Ousmane Sonko winon ko kanko Serigne Bass Gueye mbelo yidano dumbudu Sonko dum foko namde mbele so yidi no dumbudu Sonko mo way dum dumbude dum foko namde fatabarakallah jayne ko be vox populi ngari hen godon hello mabbe yaango ene wayno ganda tigi be bi ko six contradiction ganda tigi o mo Serigne Bassirou Gueye wi ko gede jeegom de ganda tigi ndida ndenda kono kay gede de ganda tigi kolondirani wala bien yaadani wala bien ganda tigi ko regaki lelaki ganda tigi odon procès verbal Ousmane Sonko et Adji Sarr o wi ko s'ils avaient mis la pression sur les gendarmes zolasi manganda tigi Serigne Bassirou Gueye so tawi tigi ganda kay o jertini wala bien o beydini hirjinde be don kodin ko be leydi Sénégal o mo wadi dum asmi mo tintini ko kanko natal on Mermoz ville de Dakar o wite ko Barthélémy Diaz be mbi ko la métandi de Bartha Maki pour éviter le chaos ene wayno o wi ko grand je vous invite à la discussion il faut mettre la balle à terre et appeler au dialogue on ganda tigi ko bi Jean-Paul Diaz o wi non fade président Macky Sall o ko grand mo nyaagi ma sabu Allah jojjin ganda ko kurede grand mo nyoji ma jojjin odon lif grand mo nodduma ara jodden jewren sabu kalko yewrda ma fame ndeysaan wi non ko odon gorko ganda tigi ko Barthélémy Diaz e nder de don jende vox populi mo fibani anniyaki jojjinde odon lif mo fibani tigi ganda ki opudi de don hare ko sokna Mimi Touré on l'ex ministre de la justice l'ex premier ministre du Sénégal l'ex ganda tigi président du conseil économique social et environnemental sokna Mimi Touré be mbi ko mo hebi tigi ngam habede o wi ko Mimi prête à laisser sa vie dans le combat contre le troisième mandat o jabani o yadane ganda tigi odon troisième mandat mo président Macky Sall o ko kanko goro harende ko kanko est engagé solennellement à battre jusqu'à mon dernier souffle et quoi qu'il m'en coûtera min bodo damini hen fof ganda tigi bodo damini hen heddu hen fitanum e ko waynon wi non ko ganda tigi ko sokna Mimi Touré nder nedon jende vox pop kadi be ngari nganatal makko kanko odon président groupe parlementaire Benno Bokk Yakar o wite ko ganda kay ko Oumar Youm al Khaliti gitugol Mimi Touré be ngarti en kono kay be ngarti labitinde dum kambe be don be ganda tigi ko député ji landa Benno Bokk Yakar ngari ne jayde les échos be mbi ko Mimi Touré prêt au sacrifice suprême yaadu na gasa yaden ganda tigi ha kala ko deño yetta kanko ti sohna Mimi Touré fibani yatirde ciagal kono fibani wadde reculade kanko sohna Mimi Touré dum ko ciagal nde siège mako da de suite to assemblée nationale leydi Sénégal e seftina ha joni ganda tigi ko ben groupe parlementaire Benno Bokk Yakar e ngal don kebungal walla benna e bal ganda tigi ka don landa wallu Sénégal ko kanyumen duggiri ganda tigi gitti odon siège Mimi badum bo walla Serigne Bass Gueye fade Ousmane Sonko Serigne Bassirou Gueye be mbi ko dema e démonte Sonko ganda tigi o fennimo ganda tigi o arti woni kongi e wiide ganda kay ko ni yaari ko wona ni yaari Ousmane Sonko labina dum réplique makko kanko Serigne Bassirou Gueye e mo wadi kikida ndu hanki o ganda tigi be ngartiene mbadi kuptidi ni kambe be don la jandi en ko be ganda ko les échos Adji Sarr Ousmane Sonko natal mo en ngodon hello adona nedo jandi enquête be mbi ko la justice dans la rue ganda tigi woni bogo minyam bogo monam moni fone halde hen on dossier ganda tigi affaire privée wonno wari passé ganda tigi affaire judiciaire wari passé affaire d'état on dossier ganda tigi Ousmane Sonko Adji Sarr nene ya be mbi ko magistrat avocat officier marabout politicien charlatan tout devant le tribunal populaire ganda ko kanyumen kala en tuuten kongi ganda ko wala suka ala mawdo ala debbo ala gorko ala ciernajo ala neddo laamu ala bilejo ala haydara mon fon suten kongi mum mon fone halde hen ganda tigi hagge gili mum wadde bien ganda tigi voilà nandon Ousmane Sonko Adji Sarr rogere ndi diggara yupira he ganda tigi dum wiire lana kangado jofara jograni jofde te jofoyra fa tabarakallah jayndi Sud Quotidien ari ko Mimi Touré natal makko be mbi ko Mimi engage la résistance habeti hare wulde jaw faade ganda tigi odon gouvernement hare wulde jaw faade président Macky Sall hare wulde jaw faade odon troisième mandat kanko sokna Mimi Touré dum ko ciagande poste makko uita poste makko député dum
ɗum nden ɗon haade noon en ciftonde fuɗɗi sabu kadi en ji Mimi waɗi campagne nder toɓo Mimi waɗi campagne nder leydi Sénégal kala ganduɗa tigi e ɗino oɗon banniére Benno Bokk Yakar mais ganduɗa tigi nde mandat o rokkere nde walla mbiyen nde président assemblée hokkere nde hokka ko Amadou Mame Diop mermo Richard Toll wadde mbiyen ɗum ne jeeya fulñitere ganduɗa tigi mettere nde ganduɗa tigi ene muusi Mimi Touré fa tabarakallah majorité parlementaire waɗi ni toute violation de la loi ɓe mbi ko ɓe guittirani ɓe fof de ɓe tumni koye loi fof ɓe tumni koye dosgal par ce que nde yelte mabɓe de ɓe mbino yo artir oɗon mandat mabɓe yo artir oɗon mandat mabɓe yo holliɗo yalti parti o fa tabarakallah ɗum noon nan ɗon ganduɗa tigi organisation féminine walla mbiyen pelle rewɓe kañumen kala enen keeɓi ganduɗa tigi wallurdemo e wondude oɗon société civile pelle rewɓe jeeyaɓe société civile mbi ko ma jaggamo Mimi Touré woro hulma min jaggane ɗum tigi woni ko wi ɓeɗon rewɓe quotidien Madiambal Diagne are makko Serigne Bassirou Gueye à la barre darade oɗon barre ganduɗa tigi wadde démentir wadde démonter Ousmane Sonko. Ousmane ne connaît pas son dossier o ko Ousmane Sonko anda dossier mum no yara c'est la politique qui l'intéresse ko politique waran ɗum sabi kala saha o diwa ganduɗa tigi o puncino ganduɗa tigi Serigne Bassirou Gueye wi noon ko Serigne Bass Gueye je le défie de publier le vrai rapport de la gendarmerie ganduɗa ki faade capitaine Touré ganduɗa tigi kañum ne o paaka caggal on ngoɗon losko heeso ganduɗa tigi ummade oɗon gendarmerie yo ummo tigi walla mbiyen yoɓe jaltina ganduɗa tigi losko yañgo go walla mbiyen rapport moƴƴo ko Macky Sall mo tuy wi noon ko Mimi Touré yo waram mboɗo heeɓi warede mboɗo ware wi noon ko Mimi Touré ko Macky Sall mo tuy koye hello jeetat ndeɗon jayde Madiambal Diagne quotidien gadden besbi le jour ari koye natal makko kanko Serigne Bass Gueye chargeur lourde contre Sonko ganduɗa tigi o ari wadde brandir ganduɗa ko papier ji natal oɗon papier o papier holko winda hen beele ganduɗa tigi wona gongaji beele wona démentir walla mbiyen ganduɗa tigi beele wona stratégie ji goɗɗi ganduɗa ko o affaire aji goɗɗi ko Serigne Bassirou Gueye wi ko stratégie Ousmane Sonko waddemo salire walla mbiyen tulmindemo ganduɗa tigi ƴettude hirkeji tumoɗi haɓɓe dow ganduɗa tigi hoore makko o wi ko Ousmane Sonko yo wat publier vrai rapport gendarmerie o ɓesmo Sénégal anda holko woni vrai rapport o beele vrai rapport o gongo haalata ɗum ko namdal guddiren jaydi stade ari koye ganduɗa koye ɗeɗon leyɗe ɗiɗi hoddiɓe jiiduɓe famille Sénégal Mauritanie on no ganduɗa tigi ganduɗa ko place gam demi final quart final o ko hande 19h Sénégal Mauritanie CHAN 2023 beele ko revanche parce que Sénégal Mauritanie fino Sénégal beele haɓe ɓe ƴetta revanche kono ɓe gaari Lamine Camara ɓe mbi ko le Sadio Mané local boy bawɗo football il joue très bien fa tabarakallah pottal ngal ko hande mbiyata le maire gagne que le Sénégal gagne Mauritanie naɓe or mettinde noon mo lañi fof tekkina banggue mum fa tabarakallahu maayo wona keerol c'est l'Afrique qui gagne bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiiɓe en ko ɓawi o Pindi TV min mbi on juma moubarak barke ñalawma yo jomiraɗo subhanahu wa taala hokku en juma moubarak fa tabarakallah ko wasiyade e wajade rendo ngo hande tension ngaji ɗi monti hande ganda tigi ko hawlaji kewɗi ganda ko haala yo fewnu saɗa haala yo won fewnoka so tawi ko kalta ko jogoro bonno deƴƴu so anda ko kalata yo hen ko nejuɗani gam konngol en lefta neɗɗo hewɓe projet ji mumen jahani sabamde haala famille kewɗi boni sabamde haala galleji kewɗi pusi sabamde haala hewɓe kote jomumen sabamde haala ɗemgal moƴƴani hay lekki dariki ala ko haali neɗɗo Sénégal mbiɗen ko golle eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi eɗen jogui jeune uji mbiyen tan ko haare à chaque fois appel à la résistance à chaque fois appel à la violence il y a d'autres trucs à faire ene waɗi gueɗe goɗɗe poɗɗe waɗede ko wona politique arrêtons sinon le mal qui ronge restera incurable arrêtons travaillons jogui leydi men en kewani 17 millions d'habitants en kewani hande Allah nena yaltinanen goɗɗum peñƴi goɗɗi oruji nene jalta pétrole nene yalta déjugement kewɗi eɗen jogui phosphate eɗen jogui ko way noon eɗen jogui zone uji eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam liggoɗen leydi men mbaɗen couper le ruban à la Méditerranée liggoɗen leydi men jammo Allah hokki ono jammo jomiraɗo hokki en ko tinnoɗen e oɗon jammo tinnoɗen e on jammo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hokki en par leyɗele kewɗe nene coup d'état leyɗele kewɗe nene sous la pression terrorisme eɗen en ngala hay pression goto pourquoi oɗon jammo Allah hokki en ganda tigi mbiɗen en pijir ɗum en affaire ganda ko kecce à cause d'une politique on veut ganda ko brûler le pays pour au nom de quoi on l'accepte pas. Ce pays c'est notre patrimoine légué par nos ancêtres e ɓe goppanɗo ko boni ɓe goppanɗo ko soofi komi goppi o yooɗi hono janggo jaam oɗon place on rolle ko jiɗɗen totti ɗum les futures générations gara tawɗo ko yooɗi
une communauté nganda ko création d'une type de personne mais nganda gor wa femme de en ce moment jaltudo fo injure jatore sa jatti menenam jidda ko yum jattane yumma jomun yalta hala nganda ko dégueulasse au gardien de la constitution le président de la république. Tu as la liberté d'expression, tu es un citoyen, tu as des mots à dire, mais pas des injures quand même. Respectez-nous entre nous. Oh, mission jogido so pari ko jaho godarat. Moyido yaho yahat, moyida yaho yahat. C'est une mission bien définie. L'effort ngolo on a né de film ko jomira subhanahu wa ta'ala. Il va partir tôt ou tard. Mais il ne faut pas mettre la pression sur les choses. Et aussi, il y a une chose qu'on a au Sénégal, il faut pour là-bas. L'ethnicisme. Un peuple, un but, une fois. On va nous préconiser, on va nous mettre quoi, c'est ça. On est jeunes. Moi, kilifa ben derima. Ena kala nganda ko artaraay aduna wala wata fayda hawi kale wadi déborder wadi scandale jume kongol holu so be mbadara so mawdo derima jettima suusu jettima o fele arrêtons Sénégal andiraga ni hanki quoi arrêtons maybe ne ndara wurbe Ceerno Seydou Nour Tall be kalano holko be mbadi fonde do holko be didi do de te ganda ko kala memdo dum ko kanyum mabbe Maulana Dabakh Malik en holko be didi kala memdo dum ko mabbe Seydi Alaji Malik en wodbe Serigne Touba en ndem urno méthode nde nden y avait la pression des colons mais ndarima mbadi résister pacifiquement taw ƴettani ay arme gor ngoppen deeja la politique en watto fori haade so dundu woni hakkunde berde ko demde pertoro dum gasa on passe à autre chose on 2 mois 2 ans à la fois après les jours on a sud-boti on en a marre. Passons à autre chose Ndiaforone haale ke so tawi mi jumi arno yori don ko Moussa Niagor ko mo garri belel ne bamma à la présentation adi moni robindu jaydiji ko subaka altini yadude debbo mo dara khale be woni Aissat Ndiaye bandirabe musibbe teddube yewi en ko be aw Pindi TV yo Allah ken yalde jam bon weekend. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma